Ok, musidɓe yiɓe, min inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E ka télévision meɗen Jama TV, comme no anndirɗon noon, hannde kadi ko alarba 5 juillet 2023. Hara en tintidi e mais e jama on fof, comme no anndirɗon noon, en tintidi ɗo hannde kadi duhi suddi paykum mawɗo fii ko yewti e émission meɗen Needi e Jikkuuji Men. Haray ɗon anndi, e wayrindiri ɗo hari feeto on feƴƴaali, yo Allah taw hara taw e mo bee juuli e jam, e yo Allah taw hara yette Keyta en haa soirée en taw hara baali ɗin ɓe ɓurtinaali. Parce que hannde en memay fii no donki ngon feƴƴiri non seeɗa, inchallah. Ɓay ɗon anndi, awa, ko needi e jikku wonɗe yewtude. Ay woɓɓe aray ñemba, won piiji goo no toon haray ɗon anndi ko ɗum ɗon ko mo jogiiɗo jikku mum on anni aray ñemba on ɗon, haray no woodi ko yewtee ɗon. No woodi ko janngataa taw ado a ñembude joom mum. Haray hannde kadi e memay ɗon seeɗa, anndinen jama o wonaa ko woni woo ñembetee. Haray ko ɗum waɗi haray hannde kadi si en tintidii ɗo, ko fii taw ko adii kon weltanagol jama on fop. Mi lanndo si tawi woni on juuli e jam, Allah hara ɗum. E hannde noon, ko yewtayɓe fii ko yowitii no événement on feƴƴiri noon, no toon ko memeten seeɗa ko yowitii e affaire jikku on kon. E hiɗon anndi, e feeto on ɓay feƴƴi, no woodi ko ñemba nder ton, ko ƴettira koteeji buy, koteeji heewɗi, e tawata hara ɗi haananooka jokkeede. No woodi kadi noon ko ƴentina, c'est-à-dire ko heyɗintina, tawata hara ɗum ɗon kadi koko wawno wasi accitaama. E ɗum fof en yurnitike, e yii seeɗa e muɗum koteeji ɗin ɗiɗi kala. Haray noon, e ɓay en attoray ko atti kon, parce que ko moƴƴi kon ko ɗum ɗon duwa attoreede, si sakkitoren yewtugol ko ellaaji ɗin. Haray ko adii kon, hikka kadi en maandike moƴƴa e koteeji goo e yii ka cosaaneeji, ka cosaaneeji artira, tawata hara e koko accitanoo. Vraiment ɗum ɗon taw e weltanike waɗuɓe ɗum ɗon ɓen, e weltanike e, c'est-à-dire accutuɓe piiji mum, c'est-à-dire programme ji mum, fii no ɗum ɗon waawata immitorde, fii no jama on anitira koriyo jaka ɗum ɗo kadi hari no jokkanoo. E weltanike kadi e jama on fof ko tawata haray woodi yiwɓe no situation on feƴƴiri noon, ɓen ɗon tigi ɓe apprécie, tawata haray koko haana apprécie ji ma hara déjà kamɓe ɓe yi'iino ka ɗum ɗo waɗunoo fewndo maɓɓe, mais hari accitaama. Ɓe yi'ii kamɓe noon ɗum ɗo wayi wasi artiraama. Ɓen jokkuɓe fii no ɗum ɗon artira, haray vraiment hiɓe weltana, hiɓe sanna, miɗe wiiɓe kadi du courage. Eyi, ɗon anndi cosaane on ko jikku, ko needi, ko mawɓe men e tambinoo ɓaawo ɗo. Ko tawata hara vraiment e waawata, c'est-à-dire gooto waawata waɗde. Ko koteeji ɗin fow mooɓondirta waɗa ɗum ɗon. On anndi ɗum rewa o ko Soso ma o ko Pullo ma o ko Maninka, non. Kamɓe ɓaawo ɗo, hiɓe fow ɓe suudi. Cosaane oɗa on hiɓe teddini. Oɗa kadi wano mum, c'est-à-dire mo be tradition mum on, haray gooto hayfina, mo be immo, ɓe fow ɓe immoday wa aaden gooto, ɓe teddina. Fewndo kala événement fewndi. Parce que sa ndaari, e ko inna cosaane Fuuta Jalon, hiɗen anndi ɓaawo ɗo, hari ko yi'ata, yer ko maandi ɗen kon, ma yer ko mawɓe ɓen haalnayno en kon, e waɗi le yeeso men, parce que image ji mum jusqu'à présent no wooda. Sa yehi ka musée di, c'est-à-dire musée di Fouta, ka culture on woni ɗon, ɗum ɗon fow no mara nder ton, sa yehi a yi'ay. E hannde tawata hara ko ɓen ɗon heɓi initiative moƴƴo, ko tawata yahay memmintina ɗum ɗon, ka waalinoo ɗon, pour que yo jama on anndu koriyo ɗum ɗo no mari nafa. E piiji ndanno ton, tawata ɓornandeeji gon ton, ko leppi utilisirte, te ensuite, e morɗi gon ton hiɓe inna ɗum jubaade, e ko nandi e wa mum. E ka suddiiɓe, e ka duhiiɓe kadi, no ton ko anndanɗaa hoore ma, ko inte puuto. E comportement ɓornateeri no ton, ta hara a waɗa e puuto, waɗa haa jooni ɗen, waɗa leppi, e waɗa paɗe guri, ma waɗa paɗal, ko ɓenta kon, paɗal mukke, paɗe mukke. E jooni non, nder ɗum ɗon fow, En tawi ɗum ɗon déjà koko annduɗen. Koko annduɗen. Mais si tawi woni ko mawɓe ɓen tun waɗata ɗum ɗon, sukaaɓe ɓen kañum waɗata. E en artoya jooni e ɗum ɗon ko tawata hara sukaaɓe ɓen kañum e wona on nden faanunde ɗon kamɓe ɓe faandi, kamɓe ɓe faala. Kamɓe ko faanunde, c'est-à-dire ƴettugol jikku goo. Ko ɗum waɗi haa si min ni on, e ƴettugol jikku mo tawɗaa on ɓuri ma moƴƴande. Si tawi woni a ƴette jikku goo, ko bee janngaa on jikku ɗon. Ka ƴettataa ɗon ko bee janngaa, anndaa no ƴettiraa. Si naa ɗum a ƴette heɓa ella. En artoya e muɗum jooni. E kono nii nii, e yewtay taw ɗum ɗon, ko tawata haray on initiative o waɗi, tawata hara piiji heewɗi, instrument ji musical, instrument musical yaltinaama, tawata hara ɗum ɗon ko traditionnel. Tawata hara ko traditionnel, ɗum ɗon hara ko cosaane, e yii ɗum ɗo ko feƴƴi ko, en participe e événement on, e ñande julde, haa bimbi julde, haa bimbiti julde, e yii ka ɗum ɗo waɗi, tawi kadi no sécurisa, vraiment tawi kadi autorité ji buy no anndi fii muɗum, vraiment e ɗum ɗon ko welo welo wonande e kala anndunooɗo on cosaane ɗon. Parce que kon ɗum waɗi, e événement si ari, en inata ko, c'est-à-dire en inata ko julde wano donkin ni tun, ma ko suumaye rek. C'est-à-dire no woodi organisation ji waɗeteeɗi tawata hara ko organisation spéciale. Hara ko spécial fii nden huunde nde ɓe faandanii ɗon. Faami? Wonaa fii événement o waɗi ɗo, no gasa ɓay haray ɓe waɗi o initiative ɗo, ɓe tawi le hii fête de Tabaski on no faandi, ɓe tawi yo ɓe enchaîne ɗon. Ɓe tawi yo ɓe enchaîne, wona fof global, wona, c'est-à-dire saa'i gooto. Kono si hinaa ɗum, hari ɓe mari fondo kadi organisugol jour go, mois go, tawata hara yaada e fête de Tabaski ou fête de Ramadan. Est-ce que on faami? Haray ko ɗum waɗi ɗum ɗon fof, ko wonɗe yewtude, ko jikku. Enen jikku men on, ko finuɗen tawɗen kon, ko ɗum ɗon jokketen. Needi ndin, ɗum ɗon ko mo bee galle mum. Ɗum ɗon e yewti ɗum ɗon ko mo bee ka galle mum no ton needi ndi o tigi ne'a. Ɗum ɗon e yewti ɗum yewtike ɗo. E jooni non ɓa haray jikku on non e yi'ay woɓɓe no échange piiji tawata hara ko ɓe hawtu. Ɓe hawta, ɓe gollita ngal gollal ɗon. E vraiment, e yii gila ka laawi, ma e jardin ji, ma e ko wana événement, cérémonie ji, ɗum fof e yii. E yiyay wano Dennabo, ma Peera, ma Duwa Allu, yimɓe ɓen côté ji ɗin fof. O inna o ko ɓaleejo, ma o ko daneejo, ma o ko ɗuma, non. Ko ɓe fof si ɓe, ko ɓe sabbi ko ko innetee teddungal kon. Ko teddungal woni ko woni kon fof e bani Aadama. Hiɗa ronkana goɗɗo hay fus, hiɗa ronkana mo mbuuɗi ma goɗɗum ngo, mais si o heɓi teddungal ngal e senngo ma, haray kanko himo anndi, himo mari intérêt, himo mari avantage, himo mari importance e maaɗa. Haray ko ɗum yi'oton mo bee si tawi woni haaju waɗi, hay si mo faala participude on haaju, haray himo mirñi si tawi woni o teddiniraaka. Hay si ko hiɓɓiiɗo non. Hay si ko hiɓɓiiɗo, haray mo mirñi si o teddiniraaka. Mais a yiyay, si ɓe immike, ɓe yehi ɓe teddinirii mo, o immoto kan kadi, vraiment, e hoore teddungal, e hoore ko o jogii kon, ko o anndi wullintaa mo kon, o yaha o tawde programme mon on. Ɗum ɗon fof ko jikku mo tawruɗen mawɓe men ɓen, ko ɗum finuɗen tawɗen. Ɗum ɗon non haanaaka acceede. Fii hiɗa mari jawdi, an hiɗa anndi hi jawdi ma ndin a golliray ndi fii no haaju ma on feƴƴira, fii no haaju ma on fajira. Bien sûr, kono non ndin jawdi ma ɗon kadi no gasa a gollitiri ndi wo si tawi woni a teddiniri dow ɗimmoojo ma. Ko jogiɗaa jawdi wo sa ari e goɗɗo, ko miila wo no woodi non kadi miilanteeɓe tawata hara ko jawdi ndin ɓe hayni, kamɓe teddungal ngal ɓe yeebi ɗum ɗon. Ɗum ɗon non woni moƴƴanaa bani Aadama, parce que jawdi ndin ko ko lannata. Ma déjà ko o utilisirte woni yeru kun tan hun ɗon, si feƴƴi ɗon, a ndaara no gerda. A jooni non si tawi woni ko teddungal won ma ardande, hiɗa anndi o jogii o jogaaki, marɗa a mara, pellet, teddungal ngal no hakkunde mon, ñande haaju ma ko yani e ma wo, o aray haa ka ma, o lanndo ma haaju makko on, wallitoɗaa mo si ɗa mari feere. Fayda ndaare ko ɓuri e ɗuuɗude kon, ko soit si ko si joom mum sali. Imagine ko si joom mum sali de, ko ɓuri e ɗuuɗude kon, O yiyay goɗɗo no immo, o yaha direct e kawtaljo makko, ma mo andi. Pellet o ɗo, si o landike o ɗo, mo yehi ha takko pellet, on ɗon fajanay mo haaju makko on. Parce que, c'est-à-dire to ɓunku un no yaltete e joom mum. O yaha noon ka on ɗon, on ɗon, c'est-à-dire o hewta ɗon, o lando service makko on. Ɓe na way ko bisimilla ko tooli. Kono e nder ɗum, no wawi yaltude toon, ko ɓeynta kon contraire. Parce que o inna des fois, bon, joni e waɗiroya yeeso, parce que o saa'i ɗo ni, eɗon andi ko ɓeynta kon français, l'apparence est trompeuse. Haynto hunde, sikka noon ko noon, kono haynorɗa nde noon, ko noon woniri nder toon. Anda hara ina noon. Mais ko ɓuri e ɗuɗde ko wiɗen, on andi en haalali à 100%. Ko ɓuri e ɗuɗde kon, a yahata goɗɗo yo wallitoma goɗɗum, tawata a yowa tamaw e makko. Haray ɗa yowi tamaw. Haray ɗa yowi tamaw. So yi en artiri ɗum ɗum fuu, ko en andu kori yo teddungal ngal, kala ko waɗata, ko teddungal ngal woni yeeso. Hiɗa naɓa goɗɗum, hiɗa naɓa kaydi, ma hiɗa naɓa haɓɓere goro e nokkel ɗin fuu. Ƴetten, par exemple, ka direction ji, ma kala ka faalɗa mannade gollude e service, ka naɓata ɗon kaydi ma on, vraiment a ƴettata kaydi ndin tun simplement, menni, hara ko junngo ni ɓolo, hara kaydi ndin ko junngo ni ɓolo, naɓandi. Ka naɓuɗa ndi ɗon, joomum no wawi jaɓude goy, kono noon himo andi ko a honto joganiɗa mo teddungal ngal kadi. Parce que himo wawi andude ko a, ka gila ka kaydi ɗon, himo wawi andude est-ce que siɗa hittini fii ko faalɗa ko ma si a hittina. De den. Parce que ka naɓata ɗon, ɓen ɓe haton ina tun mbuuɗi goy. Manière no yarata non, kamɓe ko ɗum ɓe haton ini e ma. Ko jikku ma on, comportement ma on, déjà ko ɓuri e ɗuɗde ko woɓɓe ko ɗum ɗon appréciata. Ko ɗum ɗon ɓe faalete. Si ɓe andi no wawɗa non, vraiment yo taw hara koko moƴƴi. Si ɓe andi no wawɗa non, kamɓe ɓe anday no ɓe ƴettitirama e nder programme ji maɓɓe ɗin. Ɓay kala mo yiɗon projet, kala ka yiɗon projet, ande haray ko ɓe faala nder ton ɗo ko ɓantal, ko teddungal, c'est-à-dire ko respectindirgol nder ton, fii no projet o yara yeeso. Ɓeyɗa ɗo fayit yaha naata e nder muɗum. Ɓe yiɗata ɗum non. Kala golle waɗeteɗe, ko falteɗa ko yo moƴƴu tun. Hay si anomalie hoy yalta e ton, problème hoy, ella hoy, wiren non, haray do yo taw hara ko hakindi koy, hara kanko tigi ɓe waway ko ñawnde nder ton, hara déjà wonɗo yaasi andali. Haray ko ɗum waɗi teddungal ngal, teddungal ngal, ngal ko hikkintengal yeeso. Paykun no teddine, moko ba no teddine, fop, wala kala mo yiɗa teddinmo. Jogitano mo parce que fof fotata, fof fotata, ko ɗum waɗi konko yiya toon fop no waɗe ɓaawo ɗo, mawɓe men ɓen jogiti ɗin jikkuji, ɗin cosaneji, ko du fait que kamɓe ɓe yiɗa accutude e tamodiral ngal. Tamodiral ngal woni ko woni kon fuu, ɓe yiɗa selude ɗum ɗon. Kamɓe ko ɓe faala toujours, sa nani neɗɗo, c'est-à-dire ko jama on woni waɗi mo neɗɗo, ko jama on. Si jama o waɗali ma aaden, har ndu haray a, c'est-à-dire a wona hay e fus. Est-ce qu'on faami? Haray a wona hay e fus. Ko ɗum waɗi kamɓe, ɓe ƴettiri on décision, ɓe ƴetti on initiative, ɓe ƴetti fondo, ɓe haaldi, ɓe fotti vraiment, ko tamodiral ngal, ko teddungal ngal, teddondirgol ngol hakkundeji mum, ko ɗum nawarta e golle maɓɓe ɗe yeeso, ko ɗum okkata ɓe forcé, vraiment kamɓe ko ɗum ɓe jokki. Ko lutti si tawi woni enen fewndiɓe ɓen en jokkitay ɗon, ma si en jokkitata. Kono noon en fop eɗen reeni ko contraire woni yaltude, surtout hakkundeji men, contraire no toon. Ellaji buy noon yaltude, tawata haray hande ayata fayda ko ɓuri ɗuɗde kon, ayata wano maninka no naɓida e soso ma e pullo, ma forestier, siga ɗum piiji. Fayda ko ɓuri ɗuɗde ko woni joni affaire leƴƴi leƴƴi. Woni affaire leƴƴi leƴƴi. Kamɓe hari ɓe anda ɗum. Kamɓe hari kala nokkure ka wonɗon, ɓe andi ko onon ɗum fof woni yimɓe, ɓe andanda hoore ma naɓida e programme. Kamɓe ɓe anda affaire leƴƴi leƴƴi hari. Kono enen ka fewndi ɗo taw, leƴƴi leƴƴi jaalike hakkundeji men ha tawata bonnani woɓɓe ka ɓe heɓayno ɗon. Parce que hannde so ndaari, onon ɓeynguure nden tun, e no waawi wonde ko hii gaynooɓe no hakkunde mon. Kono noon kadi, si tawno nun hara jokkitino ko mawɓe jokkunoo ɗon moƴƴagol e ɓeya heditiiɓe, no gasa ɗum ɗon kadi ɓurayno on arrange-ude. No gasa ɗum ɗon kadi ɓurayno on arrange-ude. Parce que e mo ma hiɗo wondi, bimbe kiikiiɗe. Himo anndu ma, hiɗa anndi mo. Hiɗa waawi yaade makko e faale ma tawata hara himo waawno ma fajande. Mais ɓay hara o yiɗanaama fii ya feƴƴu yeeso. O yetto ma non fewndo on, alhamdulillahi, e ɓay no heɓoyde no feƴƴiniree, ko ɗum ɗon. Haray ata sikku, mi añane, kono fewndo o saa'i ɗo fewndidaaki. Daari golle. Est-ce que on no yiɗi ko yarata yeeso? Est-ce que on no yiɗi ya wori déjà ya foto e makko itti sikke feƴƴitoɗaa mo? Mais est-ce que sa darti ndi relation ji ɗi mawɓe naɓidayno hakkunde ɗiya leƴƴi? Sa darti ɗum non. Est-ce que ɗum ɗon kamɓe, ɗum hakkunde maɓɓe hari? Alaa. Kamɓe ɓe anndaa o no mari ma o alaa. Kamɓe si tawi woni a alaa, a yehi e goɗɗo goo to, on no waawma, sa yehi ɗa heɓaali, ɗo waawa yaarde to, déjà ko ɓenta sutura kon. Ko ɓenta sutura kon. E ko ɓuri kon, a tawa hay ko kamɓe naɓuduɓe ɓen marindirta. Ko kamɓe naɓuduɓe ɓen e anndindiri piiji heewɗi nder ton. Hey, kono hannde sa ndaari, pullo, o yewtata, honno kanko e maninka ma soso, ko haa e laawol goo. Soso e maninka ko haa e laawol goo. C'est-à-dire, woni leƴƴi, ko honno no yaarta oɗa ɗin fii yo ɓen ɗon yo wallindir ɗon? Ko honno wallindirirton? Ko honno wallindirirten? Leƴƴi no jaali hakkunde men. Est-ce que ɗum ɗon, min miɗe lanndi ɗum ɗon, ko honno? Est-ce que ça va aller entre nous? Si tawi woni haray, e toujours ko ɗin piiji ɗi anndanɗaa hoore ma ko mawɓe ɓen kamɓe ɓe anndaano, enen ko ɗum ƴettuɗen rondiɗen. Ɗum nafata en, mi sikki. Hannde mi ɓuri danƴinaade ko nafata en, ko immagol wonen aaden gooto, fii no waawen soignirde plaieje goo, temmeeje goo, waawen ñawndirde temmeeje goo, fii no côtéji ɗin fof avancira. Parce que a ɗaɓɓata relation tun fii yo a avance gooto. Ko ɗaɓɓirta relation ko fii yo côtéji ɗin fof yo moƴƴu. Est-ce que on faami? Ko ɗum waɗi haray piiji ɗin fof ko teddungal ngal, teddondirgol ngol hakkundeeji jamaaji ɗin, hakkunde jamaaji ɗin fof ke teddondiree. Mais si teddondiraaka, il y aura toujours des fights, il y aura toujours des problèmes, il y aura toujours des anomalies. Haray non ko ɗum ɗon añuɗen. Ko ɗum woni ko en yiɗaa yi'ude, ko en yiɗaa nande, ko en yiɗaa kadi e future génération, e yiɗaa ɓe heɓoya ɗum ɗon kamɓe kadi. Est-ce que on faami? E yiɗaa ɓe heɓoya ɗum ɗon. Ko ɗum e ndarti nde, imagine tun, e fewndo ɗo, fewndo ka yonde yewde ɗo, e no woodi wonɓe golludude tawata côtéji ɗin fof, bien sûr, tawa ko entreprise ma ɗuma. Parce que ko affaire jikku, affaire jikku ko a yahay haa e nokku, e tawa hara on ɗiɗo, ɗo mari jikku gooto, jusqu'à un certain niveau, tawata hara ɗi seedo yeeso ton. Ɗi seedo yeeso ton ka côté développement ou ka côté moral, ou côté, c'est-à-dire côtéji ɗin fof, hara hiɗo no woodi ka seedoyɗo yeeso ton. Parce que ambition kanko, ambition makko on, faale makko on, e faale ma on, yaaday haa nokku, mais ɗi seedoyay. Tuma nan ton ɗiɗo naɓidi e huunde haa tawata hara ambition maɓɓe on ko gooto. Ɗum ɗon weeɓataa. Parallèle, c'est-à-dire ko ɗi parallèle quoi. Hiɗi yehi haa un certain niveau ɗi seedi. Ko ɗum woni en yewde ɗo jooni. Haray non ɗum ɗon ko mo bee anndi e côté mum on, ko haa honto waawi naɓude hoore muɗum e nder lowre ɗon. Hay gooto forsataake dey. Parce que an a ndaari a tawi ko ɗum ɗon waawata arrange-ude ma. Oɗa kadi kañum kadi ko ɗum waawi mo arrange-ude. Jooni non si tawi woni onon ɗiɗo, ɗi won, ko wonɗo yewdude kon tawi ko huunde wootere. Anndi fewndo on saa'i ɗon, ɗo waawi naɓudude. Mais yahoya un certain niveau, tawa hiɗi seedi. Ɗi seedoyay. Comme no mi wiiri non, côté moral ou côtéji ɗin fof. No mi haaliri, côtéji ɗin fof, ɗo waawi yaade e laawol goo haa ɗi seedoya. Haray non ɗum ɗon, ko ɗum ɗon no waawɗen, waaweten rectifiede. C'est-à-dire, ko hakkunde men goy ɗum ɗo woni. Ko eɗen doit rectifiede. Problèmeji ɗin no heewi goy hakkunde men. No heewi. A haal, se iɗe yewtude. Woɓɓe nande ni, woɓɓe si ko si woni balɗe, nanoya ko yewtuɗen kon. Après ɓe anndale hi woɓɓe ɓen ƴettata e hoore mum, parce que si ɓe nda exemple ji no heewi e jama on. Kala ko yewteɗa tawi exemple ji no heewi o. E a yewti hunde wo ko nde waɗi kon. Sina ɗum haray joomum moƴƴi fenowo. Ko ɗum ɗum pottinten taw takko men. Ko ɗum noon pottinten takko men. Mo be yo jogitano ɗimmo mum teddungal ngal. Rewa o ko payko, rewa o ko mawɗo, rewa o ko duhiɗo, rewa o ko suddiɗo. Teddungal ko teddungal wiyete. Ngal ala tokora. Ala añuɗo teddungal dey. Ala añuɗo teddungal. Ko hombo kadi yiɗi jaasinede? Ala yiɗɗo jaasinede. Est-ce que ɗin ɗon ɗiɗi no nanndi? Est-ce que ɗin ɗon ɗiɗi ko, c'est-à-dire ko inde wotere? Non. Teddungal e jaasinede ɗum wona inde wotere. Ko ɗum waɗi haray e on domaine ɗon, en sifoto mo haa kono o larnata. Parce que hannde sa liɓi haaju hay ka ɓeygure ma, sa hittinali, a acci ton gooto, on ɗo wona e sombo ko joƴƴini on ñaawoore, sombo ko joƴƴini o yewtere. Parce que mo anndi ko a honto teddungal hitti e makko. Joni o taaɗo ko wiyete e famille o, woni kanko o teddiniraaka programme feƴƴowo ton, fii no gasa han hara eɗa ɓuri mo jawdi, ma eɗa ɓuri mo yimɓe. A teddiniraali mo, a annditaali koriyo o ko onon hawti. So joƴƴinima ñaawoore, est-ce que an tigi haray jaawu ma on tippaaki? Ko ɗum an a calcula e hoore ma, est-ce que haray ɗa anndi teddungal ma ngal taw an tigi a hawfini ngal? Tuma goɗɗo tindida e ñaawoore, tumba e ñaawoore, hakkunde mawɓe, ma kohoɓe tun, giɗo e gaño fof, andal hi, pellet, a ko waɗɗa o ɗo kon a tooñumo. En tant que famille, hein? A duwaka mo feƴƴinde gite. Ƴer, ɗin, ɗi, c'est-à-dire yiitide e nder ton, yewton nder ton haa faamodiron. On fof wonon teddinirooɓe yimɓe ɓen. Kono so tawi woni onon teddinayɓe ɓen fof, onon tigi taw on teddondiraali nder ton. Est-ce que ɗum piiji ɗi marsay? Est-ce que ɗin ɗi marsay no haaniri non? Marsata. On so waɗi haaju, ɗimojo makko inni bon, min mi sikkuno o ko menen hawti. Mi sikkuno hannde o waɗatano huunde ɗo, o ronka lan haala teddinirde. Si tawi woni bete men fewjodata, awa mo duwa lan teddinirde. No miiji to yewtere makko nden de. Nana moƴƴa ko atti haalde kon taw. Déjà ɗum ɗon taw no naɓuma, no ukkuma e, c'est-à-dire e problème. Si tawi woni onon même famille, on fewjodata, awa teddinir mo. On haano ɓe fewjodude non jooni, a teddiniri mo, ɗon taw tun hiɗa mari problème. Iti sikke non kan on fewjodaali, a teddiniraali mo. Est-ce que an hiɗa waɗi on ɗon ko neɗɗo? Annditaale kori ko yimɓe ɓen kañum kadi waɗuma aaden. No gasa dow hara a moƴƴi e yimɓe ɓen kamɓe kadi. A teddinirɓe programme ji ma ɗi waɗi a si ɓe waɗ teguma ka ɓe teguma ɗon. Awa on ɗon no waawi wonde sombo kadi bonitanama ɗum ɗon fof. Faame moƴƴa de. On ɗon no waawma bonnitande ɗum ɗon fof kadi. Parce que himo anndi wuy ko ɓe ka yaasi hittinɗa fii mum, kamɓe nder ton, onon nder ton on, a hittina fii maɓɓe. Ɓe tippinte, ɓente wana non. Fokke nder ga taw suudo, fokke nder ga taw wona solide. Hara no jogondiri net, si après non ɗaɓɓoye goɗɗum ka yaasi. Kono sina ɗum haray nafa ala. Parce que ɓe ka yaasi tun gaynantama, musidɗo. Ɓe ka yaasi tun, ɓe watama gaynande de. Fokke famille on, fokke proche on, ɓadi ɓen, kawtal ngal e famille on, fokke ɓen ɗon hikkinaɓe yeeso e programme ji ɗi watta ɗin fof. Siɗo ko teddungal ngal de, teddungal ngal. Ngal ko be yewten fii mum moƴƴa non. Ko ɗum waɗi so yiya ndaari ɗum ɗum fof, konko wonɗen haalde ɗon, ko tawno, ko yiwnoɗen mawɓe men ɓen no waɗa, ko ɓe yewti en kamɓe, ko ɓe waɗayno hakkundeji maɓɓe, tawata hara na sengo woto tun, na leñol gotol tun, non, kamɓe ɓe ala ɗum hari. Kamɓe ko no mi wiron non, fop ɓe hawtindiri waɗi aaden gooto. E hannde non, en sen dartini, on tawi ɗe mari problème. Problème tiiɗuɗo non e on côté ɗon. En alaa mo déjà, parce que hay sen haalimo ɗo, koko fof anndi. Koko fof anndi. Déjà, ko hunde nden si tawi woni hiɗa anndi nde, jara déjà goɗɗo no ara e jokka e haalugol ɗum ɗuman no haray ko woro woro nago rek. C'est ce qu'on ne souhaite pas, ko ɗum woni e yiɗa. Koko, c'est-à-dire ko a anndi hunde nden, hinde mari problème, hinde mari ella e ma, hinde mari ella e ɗimmojo ma on. Jooni ko solution, no nden huunde ɗen, no nde ñawndire, ko ɗum ɗon yewteten. Kono huunde nden e yewtataa nde. Solution mayre on jooni. Ko laawi honɗi rewetee haa tawata hara hannde mo ɓe no jokki korun an, beɗun an, e ɓeeɗa no wi'i ɓeeɗa ɓurataa ɗum. Ɗum alaa importance, musiɓɓe, ɗum alaa importance. Ɓural ka ka Allah iwri. Je vous dis ça. Ɓural ka ka Allah iwri de, gooto waawataa wiide ɗimmoojo mum ɓurataa ɗum, tawata hara on fotataa arsike. On fotataa arsike, Allah tagu fof fonnaali. Allah no woodi ɓe Allah waɗi e mum, tawata hara sa inni a jokka e ɓen e affaire jawdi. Ko haa lutta e mum, kono hay a hewtataa ɓe ka kolɓule. Hay kila tun kun, kara an hewtirta mo ɗon. Parce que ko Allah waɗi e makko. No gasa yaha duɗɗoɗaa haa tawa moƴƴere maa nden déjà ɗa bonnude nde kadi. Perda aduna, perda laakara. Ayo Allah dandu en. Ko ɗum ɗon non woni perdiji ɗin ɗiɗi kala. Ko ɗum woni non aduna naɓoray. Ay ɗum aduna naɓoray. Ko ɗum añuɗen. Ko ɗum woni e yiɗata hay rewa hay e gooto. E yiɗata ɗum ɗo rewa hay e gooto. Ko Allah fodu maa kon, accu jaɓa ɗum ɗo, weltora ɗum ɗon. Hittina kadi e fii dewal makko ngal. Yondinora ko Allah jonnu maa kon, musiɗɗo. Parce que andi, e ɓe nayi arsike goy, a yahanay arsike ma on direct. Kono non, quel qu'en soit PDX, quel qu'en soit ko ngal farlirɗa wo, wallahi heɓata toon nin arsike ma on. Ko Allah fodu maa kon, wallahi ko ɗum ɗon tun heɓata. Si feƴƴiti tun, anndu haray ɗum ɗon wona ko wonma nafude. Sa feƴƴintini ko wi'a kon hii arsike ma on ko ɗo hatti, a inni an a feƴƴintinaya yeeso ton. A lutta e mum. Ma perda ko wonoɗa heɓude kon. Naata e majjere, naata e perdi, naata e koteeji ɗin fof on tuma non ko ɗum watta e déjà woɓɓe ɓe wontirana ɗum wilu hoore. E ɗum ɗum fof ko e dartino. Annden kori e jama on, ko inni jama kon, wona gooto, ko gila ɗiɗo fuɗɗi jama. Mais gila on ɗiɗo ɗon kadi, no fuɗɗi e koteeji ɗin fof, leƴƴi ɗin fof. Na leñol gootol tun woni jama. Leƴƴi ɗin fof woni jama. An non hii, ɗa ƴedde musiɓɓe ma tun inna way, haaju ma on non, c'est, way, y a pas de problème. Mais yo taw dey hara ko jikku, yo taw hara ko non mawɓe ɓen ma hara ko non haani wonirde. Si tawi woni wona non haani wonirde, an a ƴetti ɗum non a jogike. Bien sûr, koy, ɗa waawi ƴettude musiɓɓe ma ɓen forma haaju ma on o feƴƴa. Way, ɗon, y a pas de problème. Kono est-ce que ko non haaniri? Voilà. Ko question on non. Est-ce que ko non haaniri? Ƴettugol musiɓɓe mum ɓen tun inna ɓay ɓen, menen ɗo ko menen, menen yette ɗum e ɗum, ko menen, e bon, ko ɓe ɗo mi hollitata haaju an on. Non, non fof so motondiri, no waawi wonde jama, bien sûr, haaju ma feƴƴa. Mais est-ce que ko non haaniri? Ahan, c'est la question. Ko ɗum waɗi haray ɗum ɗum fof, sa ndaari kamɓe, ɓe anndaano ɗum. Ɓe anndaano ɗum de. So hiɗen sulefa on point ɗon, ko en anndu dow haray a ɓornike labaaɗi, ɗimmoojo ma ɓornike labaaɗi, hin? Oya to kadi o ɓornike. O ari ka ma, tawi no laba, vraiment ko laba tun motondiri, tawi le hin enen onon ɗo, e vraiment hay wana e famille gooto woni ko iwɗon. O ɗo no iwri e famille goo. O ɗo kañum ko e nder famille ma on, ko e nder leñol ma ngol. Oɗa kañum no ari. Onon on motondiri. Est-ce que hiɗa anndi ko haa honto welo welo woni ɗon? Si ko annduɗo. Si ko annduɗo ko jokki. Est-ce que hay gooto wata estimude, gooto wata mesurde welo welo naatayngo ɗon ngon? Sauf Allah weltanto on, annduɓe ɓen kadi, annduɓe ɓen kadi, mawɓe annduɓe ɓen kadi, ɓe weltanto on. Parce que ɓe anndi bani Adama fof ko woni a yiyata no yaadi, tata hara vraiment e ka tradition, ka naamuuji, ko diinaaji ɗin. Ɓay ɗen anndi diinaaji ɗin no heewi façon. Diinaaji ɗin no heewi façon. Mais hay ɓen, hiɗo waawi naɓudude programme ji. On faami? C'est-à-dire programme diina on ko à part. Mais programme jokkere enɗanji ɗin kadi, teddule ɗen, ɗum ɗon kadi ko à part. Woɓɓe e men non ko ɗum woni senndindira. Woɓɓe e men ko ɗum woni senndindira. Parce que hannde, e événement si waɗi, kawtal ɓe ma no ɗon ko inna ko ya moƴƴo e kawtal ɓe ma ɓen de. Quel qu'en soit, no woniri wo, parce que diinaaji goo, diinaaji ɗin fof ko diina. Mo bee diina mum. Ɓay gooto forsataake, a forsata gooto yo aru ka diina ma obligatoire mum. Non, a waawataa ɗum ɗon. Oɗa kadi wano mum. Mais ko hawti on kon, hawtu, ko hawti on nder ton kon, piiji goo ko no ton ko hawtu ɗon, ko bee senndo ɗon ɗum non. Ɗum non ko Allah waɗi, ko Allah daali ɗum non kadi. Ɗen duwa faamude ɗum moƴƴa, ko wanaa seeɗa. On anndi, so a ndaari piiji ɗin fof, exemple o no ƴetti e ka annabaaɓe. No ƴetti toon de, wanaa fii kaari ko diina ɗum ɗo, hatta moƴƴoɗaa e makko. Non. Iɗa duwa moƴƴaade e jokkuɗo on diina ko tawata hara wanaa diina maa kan. Iɗa duwa moƴƴaade e makko. Si tawi woni a waawataa ɗaɓɓude solution no artira e fee diina maa on, accude mo e diina makko kan hara koyfitaali mo, accaa mo ɗon tranquille. Yewtidon ko haanuɗo yewtude kon, trouvidon solution, golliɗon golle ɗe haanuɗo gollidude ɗen. On tuma mo bee, si waqutu mum yoni, mo bee yaara e diina mum. C'est tout. Non, naa ko compliqué non. Kono enen hannde, ɓeeɗa ɓay ko ka diina ɗa. Min ɓay ko mi julɗo, mi juulay, mi janngay deftere nden. E haaju an on, si Allah jaɓi, ko julɓe ɓen tun. Ɗa waawi waɗde julɓe ɓen tun koy, kono non anndu ko naa ɗum tun kadi koy wi'a. Voilà, naa ɗum tun kadi wi'a. Non kadi en duwa wattandi la moƴƴa. Naa ɗum tun wi'a. Haajuuji ɗin ko kafaaɗi. O yii e no yewtirɗen o événement feƴƴuɗo ɗo. E yii cosaaneeji buy ka yalti, côtéji ɗin fop. Traditionji ɗin fop alaa kay yaali, tawi vraiment no laba. Ɗa ta ɓeeɗa participa e o événement ɗa, ɓeeɗa kadi participa e o événement ɗa. Kono ɓuri fotde ɗum, ko ɗum fof ko ɗaɓɓutugol relationji ɗin fof kadi ko ɓe faalete, ɓen ɗon déjà ko ɓe faala ko yuɓɓindirgol ko taƴunoo kon, tokkindirgol ko taƴunoo kon, ɓen ɗon ko ɗum ɓe faala. Yo Allah wallu ɓe kadi non ɓe réussisa e mum. Parce que ko initiative moƴƴo non. E sen iwi ɗon, en artay e senngo jeunesse on ka ñemmbugol comportementji ɗi a tawraali mawɓe ma, a tawraali hay e gooto. E wano événement, ɓay ko e yii ko neeɓaali ko seeduɗen événement moolanaaɗo o fedde Tabaski. E yii ɗon kadi e ko ŋalɗini ɗuuɗuɓe. Ma, c'est-à-dire ko haanaaka yi'eede. Wiiren non ko haanaaka yi'eede. Parce que huunde, hiɗa waɗa nde waɗitoɗaa, hiɗa waɗa nde waɗitoɗaa. Kono en tant que nde validaaka, haray nde alaa importance. Kono si yehi haa huunde nde woni jooni way, e wonɗo wo ƴettitiray nde wasi aynay tun ko jaaman maa ko kaññe, haray anndu nden ɗon nde heɓi valeur. Haray nde heɓi valeur. Piihun bonkun, piihoy kaanukoy, si teddinaama, hiɗon anndi Ibuliisa koy ɗum sorata. Ibuliisa no yiɗi siga ɗen ɗin piiji. Ibuliisa no yiɗi siga ɗen fedde. No mawninirɗaa mo de seeɗa ni, o heɓi courage e ma. Wonna heɓa jooni compagnon. O wallete haa heɓa compagnon. Ɗuuɗon e programme on. A hannde kadi haray woni calɗi. Mo bee no yaade, yaha waɗa ko ente kon tournée spéciale. O yaha sensibilisugol côté, mo bee yara côté go e waɗugol sensibilisation. Fii no naatira e ɗin programmeji. E yii fuɗɗori taw ka ko ente kon ka placeji, boutiqueji. E yii gila ton, conci soodaama, ko goonga. E ndaaren ka salon de coiffureji. Mo bee no yaade mooro n'importe comment. Mo bee no yaade femmbora n'importe comment. Non fof kadi e yii. Iwten e ɗum ɗon, yaaren ka tailleur-ɓe ɓen. Ko ɓe wi'a yo ɓe ñoowu woo, ko ɗum ɓe ño'ata. Ɓe anndata, kamɓe ko ɓe lanndi, ɓurɓe woɓɓe maɓɓe ko lanndi ko mbuuɗi rek. Haa, no wi'irɗaa yo ño'e woo kamɓe. A adday ɗo complet yottiiɗo, vraiment. Kono feccere nden fof ko naateteende ka suudu, tawa ɗum ɗon ño'aaka. Alaa importance, alaa valeur. Ko peppeto ɓe ño'ata. Kala ko ɓe nawi ɓe ño'u kamɓe, ko ɓe anndi way, ɓe ño'ay. No woodi non exception, no woodi, c'est-à-dire woɓɓe daraniiɓe siga ɗum tawata hara ko tailleur-ɓe. Yaha tun fondation, surtout suddiiɓe ɓen. Ɓe yahay ɗo naɓugol, ɓe naɓay ɗo complet ño'ugol, tawata hara ko wano mo mètre 4, ɓe naɓata ño'ugol. Mais fayda, ko mètre e feccere nden ɓe ño'ata. Ma mètre 2 on, oya mètre 2 fof ko artoowo. Et pourtant, le na non ɓe ƴettirano mesure, wonaa non haanunoo wonirde. On mètre 4 fof ɓe waawnoo mo ɓornaade. Déjà woɓɓe ɓen hay ɗum ɗon no waawnoo, c'est-à-dire, manqude. Mais ko contraire, musidɓe. Ko contraire. E yii ɓornateerji ɗin, e yii tailleur-ɓe ɓen, woɓɓe ko jonnitee kon yo ño'u. Vraiment, Ɓe alaa, anndi huunde, alaa no waɗe no jaɓe. Kono noon si tawi woni hii, an ko ko aransata ma kon tun. Hein? Ko ko aransata ma kon tun, e jaɓata. Hiɗa anndi le hii aransata nature on. Hay ɓorni ɗon déjà aransata mo, ɓornoto ɗon aransata mo. Ene ta hulu mo, ta aaƴo, ta hersu mo. Haalan mo goonga on. Haalan mo goonga on. Surtout des femmes mariées, wiyen suddiiɓe jombaaɓe ɓen. Hein? Duhiiɓe jombuɓe ɓen. Woɓɓe tigi ko kamɓe jonta autorisation mo, on no ɓeyngu muɗum e yo ɓe yahu. Ɓe ƴettira mesure n'importe comment. Ɓe ƴetta n'importe quelle mesure, ɓe ño'a ɗum ɗon, ɓe ara ɓe ɓorno, nana gorko on no inna way, non, vraiment, vraiment, ɗo no laaɓa quoi. No laaɓa, mi apprécie. Y a pas de problème, si ko entre mon, y a pas de problème. Ɓornateeri ji gono ton. Entre mon, y a pas de problème. Mais ka yaasi, ka nature, anndi huunde, a ndaaray ko jama on haalta ma kon. Ko ɓeyngu kaari ni, maa ko kaari mo kaari ni. Voilà, ko ɗin ɗon an kadi analysata, waɗaɗa ɗum ka haqqille ma. Anndaa le, est-ce que ko ɓe haalata ma ɗon kon, ko fii affaire jikku moƴƴo ka, ko affaire needi moƴƴiri ka, c'est-à-dire avenir mon on ko honɗum ɓe haalata on ɗon? Ɓay peut-être, si Allah no yeɗi on, on heɓay ɓiɓɓe. Ah, on heɓay ɓiɓɓe. Est-ce que non, so on heɓi ɓe ɓiɓɓe ɗon, hiɗo yeli yo ɓe waɗir no neene o wonno waɗirde no, ma an baaba on? Est-ce que ɗa yeli ɗum ɗon? C'est là-bas le problème. Est-ce que ɗa yeli ɗum ɗon? Parce que ko moƴƴi kon no moƴƴi, ko boni kon kadi non no boni. Aɗa anndi le peut-être, an e madame ma, ma wiye madame ma, ɓeyngu ma waɗayno comportement ji ɗi anndanɗaa hoore ma, ko an tun appréciata ɗi. Hiɗa anndi so yaltidi e majji ka yaasi, ɗin comportement ji ɗon gooto appréciata, sana ko sentiment de regret, sentiment de tristesse wonɗo ka yaasi heɓata, haray ɓe huɗa o tigi, ɓe mettinana ma, alaa o ko ɓe haalata ma. Déjà, no gasa si wonaa non iwruɗaa ka mawɓe ma, si ɓe yiɗa waɗi ɗin comportement ji, ma ɓe heɓi haalanɗo ɓe mo ɓe hooli, inna, "A, kaari mo mon jooni, ɗum no seedi e fewndo ko jombaaka." Fewndo ko jombaaka, hari o ɓornto no tiggo, man no waɗa ɗi fof ɗum vraiment. Kono hannde, ka moodi makko, ɓeya inna, pour que wata ɓe yanñu yewtere nden. Hay si tuusiiɓe, ko ɓen ta, "A, ɗo jooni ɓay himo ka moodi makko. E min feƴƴana hunduko amen ko wawata feƴƴoyde yeeso ton." Parce que moodi makko no wooda, ko moodi makko wawata surde ɗum ɗon. Minen so o ari ga, no woodi ko min yewta mo. Kono noon ton on, ton ko moodi makko o wawata yewtude ton. O yii, on anndi pour que wata ɓe mettondir, tawa ɓe anndi ko ɓiɗɗo maɓɓe woni waɗde kon ka moodi mum. Vraiment, c'est quelque chose d'inappréciable. Koko haanaaka appréciede, koko haanaaka valorisede. E ɗum ɗon fof noon, événement ji ɗin ɗo holli événement on ɗo, ma wiyen, e nder événement ji waɗayɗi ɗin no hollude en piiji ɗi anndanɗaa hoore ma no toon haanuɗi, no piiji ɗi kadi noon no toon ɗi anndanɗaa hoore ma haanaa waɗude. Anndi chaque chose a son contraire. Sa dartine moƴƴa e yewtude ɗo fii ɗin piiji ɗi anndanɗaa, ɗin comportement ji kaanuɗi, ɗin ño'etee, conci peppeti ño'eteeɗi, tawata déjà hara ko ɗum wiyetee, joomum no ɓorni, ɓornaaki. Mais no woodi kadi noon contraire, no woodi kadi ɓornotooɓe vraiment, sa yii annday, way, ɓee ɗoo kadi ko julɓe tigi ha gite. Hay so tawi woni nder toon programme ji ɗin no kaani, mais sa yii ɓe a taway way, comportement maɓɓe on ka yaasi, vraiment jama on haaltaaɓe ko muusi, haaltaaɓe ko metti, c'est-à-dire hara no joganiiɓe teddungal. On faami? Haray jama on toujours kamɓe, ko ɓe ndaarta, ko jama on yewta kon ka yaasi. Wona entre maɓɓe nder ton haray ɓe anndi ko yaasi ton, ton problème no ton. Ɓe anndi. Parce que problème famille nder suudu, e ɗum noon ko problème privé. Hay problème wonɗo ka yaasi on public on, kono ɗon mo be duwa moytaade. Parce que ɗa anndi ɗum ɗo lorray, ɗa anndi arrangataama. Vraiment ɗum ɗon ko hana nawreede à côté. Itte fes, itte fes ta ko mum. E ko ɗum, annda, ko ɗum waɗi si ngo on côté ɗon, solution makko on fop, solution makko on fop, ko côté ji ɗi kala wawata yewtude ɗum noon. Ene, Mawɓe ma ɓen, fewndo ko yi'ata, ma fewndo ko nanata, ma ko jeer ko jooɗoduɗon, hiɗo yewta. Est-ce que kamɓe hari ɓe hiɗa nana hiɓe yewta ma siga ɗi comportement ji ɗo? Ma est-ce que hari e nder ɗi comportement ji ma, comportement ji ɗo, est-ce que ɓe haalanima si nafano e nder mum? Laajitoɗa ɗum noon taw. Hay si ɓeynima awa comportement o awa. Kono est-ce que nafano e nder on comportement ɗon? Ah, hiɗa anndi le pellet, haa ka yaha o, haa ka yaha. Déjà, a tawrali mawɓe ma ɓen on comportement. Parce que on comportement o ala nafa. Mawɓe le, hiɗen anndi mawɓe men ɓen, ɓe ƴettata huunde nde ala nafa. Ɓe ƴettata ɗum ɗon, hiɗen anndi ɗum depuis l'antiquité, ɗum ɗon ko noon, ko fina tawa maɓɓe, ko fina tawa noon. So ndaari, ndaaro piiji heewɗi no toon, si tawno hara eɗen suudino e programme ji mawɓe, wonaa fii ko 21e siècle wonɗen. Parce que 21e siècle ko évolution technologie, piiji gon toon, ko ɗum rek. Mais affaire comportement ji ɗin, ko conci ɗin woni ko seedi. Ko conci ɗin woni ko seedi. 21e siècle, e ɓaawo ɗo nun, ko conci ɗin woni ko seedi de. Ŋari conci ɗin, c'est-à-dire manière no conci ɗi moƴƴinira non. Ko ɗum ɗon seedi. Kono mais comportement on, no ɗi ño'irte non, si ɗay ɗi jusqu'à présent, a ño'ay ɓornoɗa comme no ɓe wonno waɗirde non. Waɗira conci ma ɗin, ɗi, c'est-à-dire yiiɗo o apprécia, tawa le hii, ko haa wana non. Tawata ko ɗi conci ɗi 21e siècle ɗo. Parce que hannde sa dartindi, enen ɗen heewi façon conci. Kamɓe ari ɓaawo ɗo, façon conci ɗuuɗa goy. On va signaler ça aussi. Façon conci kamɓe hari ɗuuɗa. Kamɓe ɓe anndi yer ko ɓe joginoo kon, kono ɓe anndi no ɓe gollira ɗum ɗon. Hiɓe anndi. Ɓe golliri ɗum ɗon haa hewti hannde. Ndaare façon conci fof no woodi hannde. A sooda ɗo concol yaylungol. Tata heɓe marani ngol ton kadi conci goo ko ɓe duublira e fii mum. Fii yo iw ko yayli kon ɓornoɗaa. Sa ndaari a tawa enen ko neweende goo goy heɓuɗen. Mais heɗe yeebi ɗum ɗon. Musiɓɓe, ɗe yeebi ɗum ɗon de. Hannde kon ko yayli ɗon, ko ɗum woɓɓe ƴetta, ño'a kadi peppeto e hoore ɗum. Tawa ko kon ko yayli ɗon kadi ɓe ño'ata peppeto kadi. Voilà. Imagine jooni non, ko boni tawti ko boni. Ko honto suta? Ko honto suta? A ko ɗum ɗon non kamɓe, hino ni wonaniiɓe annde. Yeru mawɓe ɓe tawɗen hii no heddii ɓen jooni, wonaniiɓe annde. Parce que hannde ɓe fuɗɗoto haalde tun, ari ɓaawo ɗo ko baaben ma baaba, ma baaben soro. Mais hannde ko kumpaahun, kumpaahun no sikka ko o aduna maɓɓe. Ɗum nanndaa e aduna mon on de, o paa no sikka. Menen, nous sommes des hommes de 21e siècle. Ayi, kono c'est que si go'o taw problème ka yewtereeji mon, a yiyata woɓɓe no jooɗii, tata ɓe mari neene, ɓe mari baaba. A yiyata hiɓe jooɗodi muk, hiɓe yewta. Si tawi woni ɓe ka village, ma hiɓe jooɗoo, hiɓe yewta, ma himo lanndoo mawɓe makko, ko honno ngurndan nawrete, ko honno onon nawruɗon ngurndan mon ɗan, ko honno min kadi mi waawata nawrude ngurndan an ɗan. Et pourtant le, ko ɗon o heɓata ko heɓata kon fof, solution ji ɗin fof ko ɗon o heɓata ɗi. Mais o yeebay ɗum ɗon fof. Na, ah, accee kumpaahun jooni, ye, mi yehi. Iɗa waawi yahude goy, kono noon ko yahata kon ko hoore needi ndi neeɗaa ndin ton, hoore jikku mo jooni jogiɗaa on ka nder ɓeynguure mon, ko on yahata jogoɗaa, ɗum gollitira, haa ka yahuɗaa wo ko on. Tu vois, non? Haa ka yahuɗaa wo ko on comportement gollirta. Jooni noon ado a yahude, est-ce que hiɗa haani jooɗude e mawɓe ɓay hiɓe wooda, yewton, ou bien ko feere ma nden tun yarta? Sa yaari feere ma nden tun, est-ce que nde nafay? Voilà. Est-ce que nde nafay? Ok, en heɓi woɓɓe ka ɓoggol e waawa ɓe ƴettude. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo? Oui. Allo? Ok, en artoye e maɓɓe. Toujours. Est-ce que ɗum ɗon no yewtirɗen non? Feere ma nden tun ko feere? Feere ma nden tun na feere, musiɗɗo. Il faut que heɓa wattuɓe ma feere, ɓayle ko goonga, feere ko sari. Paykun imminay, Mawɗo imminay. Mais si tawi woni a wonde mawɓe ma ɓen, o linde ɗe yaha yiida e paykun to, yo ko watte feere. Yiɗda e mawɓe ma ɓen nder ton. A ndaari a tawi développement ka ɓe, c'est-à-dire niveau ka ɓe woni ɗon. An ɗum noon no fanɗan ma. Mais an a tawaka e soubassement ngon. Ɓe waɗanima fondation on ha paari. Ɓe waɗanima fondation. Joni noon ko laawol holngol an kadi ɓe wawata rewde. Ɓe waɗitoto ma trouva fiya ɓantu maadi ndi waɗa ñiwre. Ɓiɓɓe ma ɓe mbete aroya ñappa. Voilà. Ko ɗum ɗo lantitotoɗa. Feere ma nden tun a wata resisoyde. Je vous assure, goto tun goto. E feere mum nden. Yahoya ha o inna, "Jaka si mi anduno. Jaka si mi anduno, haray boni." Voilà, ko ɗum waɗi haray ɗum ɗum fuu, eɗen duwa andude. Kori yo comportement, c'est-à-dire jikku, wata ndaaru fii ko innama ko monde on sanji. An kadi sanjira noon piiji gon ton. No woodi ko sanjete e nder o 21e siècle. No woodi piiji buy ko sanjete, bien sûr. Parce que ɓaawo ɗo hari ɓe annda téléphone. Goo. Ɓaawo ɗo fayda hari ko ɗum inte kuɓe. Huɓeere ma étage. Ko rare, ɓe annda ɗum fayda. Ɗiɗi. Ko waywata tan wano noon. Sa sifike ɗo piiji hewɗi no toon, mawɓe ɓaawo ɗo ko ɓe lanta ma ƴawgol e oto taw, ma avion, ko problème wonannooɓe. Mais hannde, mo be no jogi sana téléphone ɗiɗi wo, no wona woniri wo, a tawa hiɗa jogii gooto. E wano noon, wano noon, wano noon, piiji hewɗi no toon. Sanji, ɗum ɗon fof, mawɓe ɓen ɓe alaa solution, ɓe alaa laawol ngol ɓe innata a jogotaako téléphone, ma ngol ɓe innata a darnata huɓeere, ma étage, ma a soodata oto. Parce que ko monde on hewti ɗon. Kono ɓe waawma wiide ene, no min wa'uno noon ɓaawo ɗo e affaire ɓornateeriji ɗin, min faalete ya waɗir noon. Hay si wonaa ko ɓe ño'ayno kon ɓornotoɗaa, parce que ɗum ɗon kadi en innay enen ko mode ancienne. Ko mode ancien. Si tawi noon woni huunde nde woni ancien, an a innay bon, vraiment, en tant que homme de 21e siècle, mi waawata ƴettude ɗum ɗon. Bien sûr, ɗum ɗon fof ɓe waawma acceptande. Te kadi ɗum ɗon kadi goɗɗo felataama e mum. Ko ɓe manière no ɓe ño'irayno, non, y a pas de problème. Ɗum ɗon fof goɗɗo ɓe felataama e mum sa ƴettaali. Mais est-ce que a ño'ay, a waɗay conci ɗin no haaniri noon, tawata hara kamɓe ɓe yitata ella? Quel qu'en soit no ño'irɗaa o, ño'u tun awa. Hara, yo taw hara kamɓe ɓe yiyata ella e ko ño'uɗaa kon. Kamɓe ko ɗum ɓe lanndi. Se kadi si ko faamoowo, ko ɗum ɗon o faamata. Mais sa, comme no yewtirɗen ni, ƴettugol ko anndanɗaa hoore ma, conci dimi rek, yaha taƴa ɗum waɗa peppetoyi. Vraiment, wawɓe wano woɓɓe goo no wayo, hein? Bien sûr, a yiyay ɓe appréciable. Bon, non, c'est très joli, hein? Vraiment, ɗum ɗo, c'est appréciable, c'est appréciable. Ɓe innama fantastique, formidable. On tuma hay Macron fenay ka portoje. Hay Macron fenay. Parce que ɓen ɗon ko yiɗanma ko wirtere. An non a annda, hiɗa ina ɗo. Ɓe innay tun, c'est vraiment formidable, c'est appréciable. C'est fantastique. Ina merci. Mais on merci ɗon. An a annda déjà a c'est pas possible. Merci, mais goɗɗo no wirtude ma, goɗɗo no tippinde ma, an hiɗa inna mo merci. An a annda, a imagine e moƴƴa. Hiɗa jallito ɗon, ɓe kelana ma, ɓe apprécia ma e kon ko ɓorniɗaa ɗon, an inna ɓe merci. Ah oui. Ara annda wori kori yo ko e problème wonɗaa ɗon. Ah, ko siga ɗum ɗon non, e faala ɗen yo diminue. Ɗum ɗon ɗon diminue wo de den taw. Mo be waɗa ka haqqille mum. Mo be waɗa ka haqqille mum, wirtere moƴƴana tagaaɗo dimo. Wirtere moƴƴana dimo de den. Mo be ɗum ɗon si waɗi ka haqqille mum, on tuma waajuuji ɗi no waawi iwtirde ɓaawo ɗon. En toro kadi mawɓe ɓen non, wata ɓe yi'u piiji ɗin ɓe accitira ni. Fii kaari no jomba, maa kaari jombi, wata ɓe accudu ɓe kamɓe tun e programmeji ɗin. Kala yiiɗo tawi hi hettana, heɗan, c'est-à-dire yonaali ɗum ka haqqille mum, e sengo ko ɓee ɗoo woni waɗde kon, yo noddu ɓe en tant que mawɗo. A hulataa noddude goɗɗo. Ɓiɗɗo ma mo tawɗaa hi, oo ɗoo hiɗa waawi mo yewtude, soit o jaɓi ma o jaɓaali. Bien sûr, no woodi no woɓɓe men, no a tuuba ko yari ndiyan ɗaggal. Mawɗo fuɗɗoto mo waaja tun ɓen na, "Ah, min ɓaana non heɓi lan, kaa ko non heɓi lan." Annditaale, hay si ɓe tawi woni na kamɓe heɓuma, awa ko fotorooɓe maɓɓe heɓuma. No gasa le ɓen ɗon kadi, sa ɓe noddima, no gasa ko ɓe giɗo ma. A annditay ɗum ɗon taw no gasa mawɗo noddaama fii yo waajo ma, yaa hiɓe yii ella e ma, hiɓe ittande ma. Tata hara ko konnguɗi muusuɗi fewtintaa ɓe. Parce que hiɓe anndi ko ɓe doginta hoore ɓiɗɗo maɓɓe on kon, hiɓe anndi on fof hiɗon fotana ɓe. Ɓiɗɗo maɓɓe on ba, an mo ɓe hawre mum ɗa on ba, hiɓe anndi on fof ko niveau gooto wonɗon. Hiɓe anndi ko niveau gooto wonɗon. Si ɓe ɓannitiima non ɓe waajaade ma, mi sikkuno ko ɗum ɗaɓɓetee. Mi sikkuno enen kadi, enen on génération, ko ɗum ɗaɓɓeten, koko yeewto en goonga, koko watta en e laawol ngol annduɗaa hara en trompaaki. Soit ko duhiiɗo maa ko suddiiɗo, ko fof wonɗe wiide. Est-ce que on faami? Ɓe noddi ma, ɓe waajike ma, jaɓu. Anndu ko ɓe haalan ma kon, kori ɓe lorraama, ɓe nafe. Parce que no hulɓini ko tawata tagaaɗo, kanko alaa ko waajoo mo. No hulɓini ko tawata tagaaɗo, ko aaden mo anndanɗaa hoore ma e mawɓe ɓen suusaali. Si woni mawɗo suusaali goɗɗo, tawi ɓe jammi mo ko daaluyee, kanko ko ko daali kon tun, ko ko wii kon ko ɗum ɗo rek. Ko ɗum ɓe innata dundaranke quoi. On ɗo wonaa comportement tagaaɗo jogii, c'est-à-dire ko comportement wi ngi anndanɗaa hoore ma, ngi Iblisa yiɗi, ko yiɗi Iblisa yiɗi kon, ko ɗum tun. An ko wiɗaa kon ko ɗum tun. Vraiment hiɗen duwa sansude. Hiɗen duwa sansude côtéji ɗin fop. Côtéji ɗin fop, genreji ɗin fop kadi. C'est-à-dire masculin ou féminin, fop hiɗen duwa sansude. Faami? En fof hiɗen duwa sansude de. Parce que enen tigi, enen duhiiɓe ɓen tigi, no woodi ko waɗeten hara anndanɗaa hoore ma yiida yaada e men. Waɗay noon kaari kadi ɗimmoojo mum na waawi vraiment no, ko waɗaa ɗo ko no foti. Parce que ko ɗum wonɗo yewde naane. A yiyay ɗo goɗɗo no fembi ɗo, pembi, vraiment, anta no metti sifaade seeɗa. No metti sifaade. No wiya wondema déjà taw gorko no waawi accude sukunu makko sans problème. O accita ndu goy e wiyaali mooragol ma ɗum, e wiyaali mooragol ndu ma haɓɓa mees ma ɗumanno, non. Ko sukunu ndun simple mo waawi ndu accutude, loota haa moƴƴa, peeña haa moƴƴa. Ɗum ɗo mi ɓuri tanƴinaade ɓurɓe en anndude faltaade ɓen toon, kono ɓe anndi mi ɓuri tanƴinaade ɓe yiɗinaali en ella no ɗon. Ella on kono no woni, ko woni ɗon no nder ɗon. Ka manière no toppitorta ndu, no manière no traitirta noon sukunu ma ndu, ko ɗon ella o woni. Accutugol ndu ngol haɗaaka, loota haa moƴƴa, peeña haa moƴƴa, vraiment ɗum ɗon fof haɗaaka. Mais woɓɓe no woni waɗirde noon, ko ɗum ɗon haɗaa. Mooragol, tokkugol mees, waɗugol piiji gon toon, ma waɗa tenti, ma pentira hoore nden, ma femba senngo, acca senngo. Ɗum ɗon fof ɓe yii. Parce que en fof ko iɗen fewndani, en fof iɗen anndindiri. Voilà, ko honno ɓay ɗon jooni woɓɓe men yurnitike tawi nafa alaa e nder mum. Ko pourquoi eɗen jokki ko alaa nafa kon? Pour quelle raison? Pour quelle raison? Min miɗe lanti ɗum ɗon. Ko alaa nafa, ko honɗum jokkante, musiɓɓe? Ko annduɗaa lorrete kon, ɓay ɗa anndi janngo le pellet, min ɓuri tanƴinaade, a wallata ɓiɗɗo ma o waɗa siga kon ɗin pembi ko wonoɗaa waɗde. Oɗa kañum kadi wallata ɓiɗɗo mum jiwo, pour que yo ño'u ko wonoɗaa ño'ude kon. Pour quelle raison an hiɗa waɗa ɗum fewndo? Est-ce que ɗa sika so hewtoyi on saa'i ɗon, anni wato waɗu? Ɗa sika alaa racontanayɓe ɓe histoire ma? Woɗay racontanɓe mo histoire mawɓe makko ɓen. Ne, hannde si tawi woni mawɓe ma inni mo wata waɗu ɗum, ko ɓay a yi'aali mo ɓaawo ɗo. Sa annduno mo nun, o wawataano ma wiide a waɗata. Gooto waɗindirgol. On ɗon si tawi woni on a jokkiri non, ko fuɗɗi waɗde wo, a inni wato waɗu, ko fuɗɗi waɗde wo, a inni no ɗum ɗon moƴƴa non. Neeɓata o anndintina ma kori woodi haalanɗo mo histoire ma o. An mawɗo makko on, paykun maa kun tigi haalna ma, e an tigi no wawɗaa non. Jiɓoɗaa kon no anndiri, tawa goɗɗo goo haalaniino mo. Ah, c'est là-bas le problème. Ko pire on, ko hulɓinii kon ko ɗon. Kon to fondata e makko. Taale ko haali maa kon, c'est-à-dire ko haalan maa kon, ko goonga. Ko goonga, annduɓe ɓen no anndi. A faami? Annduɓe ɓen no anndi. E ko ɗum ɗon non waɗi, ɓay haray anndi mo bee no anndi luttata ka fuɗɗii ɗon. Yehen haa e laawi goo. Hiɗen torondiri, yehen haa e laawi goo. Hatten ɗon. Pour que ye waawu waajaade, yewtude miñiraaɓe men, ma ɓiɓɓe men ɓen. Kamɓe kadi, ɓe jaɓanay en. Kono so tawi woni en dépassé limite on tun, Wallahi a yewtoyay ɗimmoojo ma, ɓiɗɗo ma, ma ɓiɗɗo goɗɗo goo, o inna ma, menen meɗen anndi, ɓaawo ɗo wona, kono waɗayno ko ɓuri hulɓinaade kon. Ah, ko ɗum noon, seke ko ɗum noon dimoyiɗaa. C'est-à-dire wajjiteede, ɗumanne honno ɓe innata ɗum déjà? Han? Ɗumannagol, naatugol e secretji goɗɗo. Naatugol e secret, piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, ɗum ɗon koko marani ma, hara ko secrètement, privé quoi. Goɗɗo noon, kañum no anndan ma ɗum ɗon. No naatiri ɗon, ko waawɗaa yewtere wo vraiment a tawa a désespéré. A ɗuytoto kisan. A ɗuytoto kisan, musiɓɓe. Haray ɗum ɗo, ko e ñomutu ɗum ɗo, parce que e yii no événement ji ɗin, woɓɓe labini, woɓɓe no bonni, en toraaki, ɓay ɗen anndi événement hatta e gooto. En toraaki noy jo ɓe waɗay ɓe siga piiji bonɗi ɗin, en toraaki yo ɓe répétu la même chose e ko woni e aroyde kon. Fuɗɗiiɓe labinde ɓen, hiɗen tori Allah, yo Allah yo ɓe wallu ɓe, ɓe évolue e nder muɗum. Parce que ko nafata kon, e ndaare, ko ɓuri ɗuuɗude kon, a yi'ataa fayda, e goɗɗo no heɓi commentaire ji, e heɓa ɗi wano 75% e nder ko moƴƴi kon. Ko moƴƴi kon, 75% commentaire e nder ko moƴƴi kon. Ko kara han heɓirta ɗum. Mais goɗɗo no waawi waɗde ɗo piihungo tata hara vraiment kanko no labanaa mo e gite, kono mais hara moƴƴa, hara moƴƴa quoi, sendindiren dey, laba kono hara moƴƴa. Kono a yiyay ɗon dolle commentaire n'importe comment. On faami? Ko ɗum wonɗe yiide naane, wonnoɗen haalde naanen. A yiyay min ma goɗɗo si ɓornike ɗo n'importe comment, o ɓornike no ɓornori wo so o yalti, ko hay o fottayɗa e n'importe qui, kañum kadi hay ɓe meeɗa anndindirde. Ko aynay mo tun no vraiment, madame ou demoiselle, vraiment, ton comportement là est appréciable. C'est formidable. A faami? Ɗum ɗon fof nana ɗum ɗon. Hara le o meeɗa anndindirde. An kadi kon sakitoɗa wiide, a mettinanta mo ka. A nanta mukk debbo no mettinani mo. Ko en tama ɗum rewaama. Ma ɗum ɗumannaaki ma. Ko haannoɗa le wiide kon non. Ko haannoɗa wiide kon. Est-ce que on faami? Mais ko an ko wiyata mo, ko merci. On merci ɗon. Mbodiye. On merci doit haɗeede. Parce que na e laawol makko, so siɗa ɓorni n'importe comment, ɗum a yettuno mo, na e laawol ma woni. Parce que ko min tun, ko mi ƴetti ɗum ɗon choix an, min tun, ma min e monsieur an, min tun, menen ɗiɗo tun. On, si on ɗon, si apprécié ko ɗum ɗon, ko on ɗon tun, ko on ɗon le haani apprécié de. Boni yo, moƴƴi yo, on ɗon doit apprécié de ɗum ɗon. Est-ce que on faami? Haray ko ɗum waɗi piiji heewɗi no ton, e yimɓe ɓen apprécié ko haanaaka apprécié de, ko ɗum haanuɗen accude. Ko ɗum haanuɗen accude. Haray toujours hiɗo weltana, hiɗon salmina, lannda si tawi ɗon e jam. Vraiment, e hannde kadi mi faalte, yen hattu ɗo, tawde haray e waawoyay artoyde kadi e toɓɓe ɗen, e yewten ko ɓuri nii, fii yo jamaa on yo sensibilisé, changen comportement ji men ɗin, accen ka miñiraaɓe men e ɓiɓɓe men, ka waawa ɓantoyaade, tawata hara e kañum kadi, hara si ɓe du'anike en jaaboto. Kono si wonɗo no woniri wo du'anike ma, mon ami, metti de jaaba, ɗum ɗon metti jaaba, en fof eɗen anndi, no yewta kadi. Annduɓe ɓe no yewti en. Du'a ko mo bee no yiɗi du'a. Kono est-ce que ko du'aaji ɗin fof rewata laawol? Sen accaali no du'aaji ɗin jaabora ɓaawo men, sen acciraali ɓiɓɓe men ɓen ko moƴƴi, ma miñiraaɓe men ɓen ko moƴƴi, fii yo ɓe waaw du'anaade en, Allah jaɓana en ɗum ɗon. Parce que du'a, ko wonɗo du'aade on taw, haray Allah taw no yiɗi on non. Hein? So jaɓana mo ko won du'aade kon. Ɓay ko Allah jaɓata taw du'a on, si hewtoyama an du'anaaɗo on. Est-ce que on faami? Jooni non, si tawi woni Allah no tikkani on wonɗo du'aade ɗon, est-ce que on ndaaray on du'a makko? Ko ɗum ɗon du'a ɗen artirde ko haqqille men moƴƴa, ko wonaa seeɗa. Annden kori en araali luttude, mawɓe men aranɓe ɓen feƴƴiino. Ɓe feƴƴiino. Hannde ɓe barke Allah e du'aaji men ɗin, du'aaji mawɓe men ɓen. Ɓay yii mawɓe men ɓen no woni geerude haa no du'anaade mawɓe mum. No du'anaade mawɓe mum. Mi sikki enen kadi ko ngol laawol du'a ɗen ƴettoyde, ɓay aduna kay ko succession, ko o si ari feƴƴi, oya kadi no arde. Mawɓe men ɓen feƴƴay. Enen kadi si ɓe acci en no moƴƴiri, ko enen du'otoo, si Allah jaabinani en du'a on, hewtoya ɓe. Kono noon ko se waɗi no jaabora. Iwoya kadi noon e men. Enen kadi hara ko ɓiɓɓe men ɓen duwoyto yo jaabano en. Si tawi noon woni e rewnaali ɓe laawi ɗi anndanɗaa hoore ma, si ɓe duyike Allah jaɓanay ɓe duwa on, si hewtoya en. Haray ko honno enen waawete resisirde? Min miɗe lanndi ɗum ɗon, haray mi hatta e wano en question ɗon, en artoya e muɗum kadi e ko ɓuri ni, inchallah. Min hiwrike mo be ka wontiri, min inna on toujours continuer ndaargol télévision Jama TV, ɓay haray koko kafa, ko anndanɗaa hoore ma, mo be no anndi, si innaama Jama TV de ɗen, innde nden no yaltiti ton, parce que si innaama Jama ko Jama. E haray noon ko mo be yo watta yilla e muɗum, parce que e yewtata ɗo ko annduɗe nafata hay e gooto. Kala noon ko min yewtata ga tawata hara hii nafata en, en fow, haray wandite wona yiɗi amen. Haray ko faayere waɗi, haray miɗe yaafini e mon. Ƴetton ko nafata kon, huutoron ɗum ɗon. Haray en yiitidoy kadi e alarba aroowo, inchallah, e ka télévision meɗen Jama TV. Min non, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.